bandiraɓe musidɓe tedduɓe daroɓe ayaw mon Pindi TV min gaddani on ko hesɗi ko woni holɗum yewtere hesere pul wiyetende boole sport. So tawi on nani boole sport ma on pam tigiriki ndeɗo yewtere herori koto sengo coftal ɓalli dendagal mbadi muɗum kuftitindi ma haraleɓe joɗoɗo e oɗo plateau ngam wawde firandon e faccirandon dendagal kabaruji coftal ɓalli. Mbiɗen yewtere nde wonata ko altine kala sanga waktuji nogas jamma ɗo e ayaw moɗon Pindi TV yadude hen e deske sport mo Pindi TV ko hono nonne kadi e ɓen ɓe ganduɗa hakkillaji min ene peɗɗiti ko yowiti e sengo coftal ɓalli. O nonne kadi ardiɓe e zone uji ɗi on enama ni jokkodirton e ayaw moɗon Pindi TV kala ko yowiti e visibilité e ɗin ɗon o zone uji ɗi garti ɗon Pindi TV wertini on juuɗe ngam yadude moɗon yewtere meɗen boole sport mbiɗen ko altine kala sanga waktuji nogas jamma ɗo e ayaw moɗon Pindi TV boole sport ɓoyata ɗo e Pindi TV.